jam geno waali fini wiyete men ñande mawbare 19 juko ujune 2025 ina hawre 23 dew haran ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo météo leydi Mali ndogu leydi Mali waɗan higgu nemo fodde 80 ha 89 e nder temedere toɓan baade ɓutte jawɗe e nokkuji kewɗi hendu wiforu ndu jawki mum yahan e 6 km/h mboynangue yettoyto 29 hen yoga e nokkuji ñaw paali beele kisa bone ñaw paali woni keefi ma mbiya malaria lawol mum ko gotol salɓowɗi piɗma fedde humanede cellal e windere nde OMS holli wiide ñaw ɓuuɓol paali ina nanga fodde 236 million Afrique naaɓe hitande fof ñaw ngu ina yooɓo fodde 600 ujunere Afrique naaɓe hitande fof keewal ɓen yimɓe ko e leyɗe Sahel Afrique tawete 95 ha 96 nder temedere ɓe ɓuuɓol paali warata e nder windere nde ko Afrique naaɓe e ɓen ɓe paali warata 80 nder temedere ko sukaɓe Afrique naaɓe ɓe keɓani duuɓi 5 kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e dande Maymouna Oumar Diallo mo Heelangui ɗuɗal Pulaar Murtoɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen